assalamu alaikum bandirabe musibe teddu wi e wi'an ko be yaa pinti wi'an terminaama ko dande tigi weltaare huccide mon nami ngoy wadde kala sahay actu people do e Piindi tv woni kamera o ko jibi tien enadiya hande kamin ngadde mon people aji men hande Mamadou Mbaye garmi ko communicateur traditionnel keptinar no feewi ha toto ngada to wonto TFM kanyum tigi tuma a viol mamin ngartan mon hen e ko buri labde aji sar holita tigi wonde non ko jinno do wartade telephone sal addi hende éclaircissement mamin ngaroy hen e video ji di actuellement hakkudi non fanje futu tampi e parain non haddu jina na hakkudi don mamin ngaran mon e holko saabi non ko jonjon mon ko boyeta tigi tiagal na jaren to alifal ngartuden ko rimoraji tigi non non jibno hakkilaji rendo go fof sababunde information mo laba na wonde non communicateur traditionnel gandar no fi goloto to ganda to woni to tele mawdo do e der leydi senegal inde mako fudorto ko m gasirto ko mbay kanyum tigi non wadi viole suko gorko jaratedo e 13 ans dum non on information kaldudum be tumno ko mo ganda non woni mamadou mbay garmi gondo to ganda to woni to TFM on information non wonna gongo holitama tigi on information wodani ko tuma muya tan ha sabi tigi non bebe ganda woni famille Mamadou Mbaye garmi kanyum en njaltino holita tigi ha tenti o ganda woni non sœur mako holti tigi non hala kar na minan dum wadi be choke no fewi sab e ngandi mabbe jido watta ko boni anda ko boni te kaldu dum mo kadi man mon rewe ha dum laba sen yewi non on information woda ne tawno tottuno do on information hala ni information ha leri sabi tigi imbe be tikuno ko Mamadou Mbaye garmi to TFM halate kon non on non communicateur traditionnel je yakoto to ganda to woni to pikin ruti kadi inde de fudurto ko em gasirto ko mbay be kolti tigi non o meeda liggade e tele ko kanko tigi a non tuma viol e suko jaratero e 13 ans tiagal non na fami ci ko lengel tini dum mbadi mo denonce police pikin o nanga be kolti tigi non enquete aji nan mbade e dow dum non o mo ganduda non woni non biddo Mamadou Mbaye garmi hono mawdo garmi holti tigi non gede de musimi no feewi ne wotini dum de na tawno non o mo andi jinnaado mako anda so wona diine l'islam anda so wona non ko feewi anda ko boni wadata dum non wonande sikkanobe ko Mamadou Mbaye garmi mo TFM on information riutama ha labi wodani sen yihi kadi people goddo ko aji sa non nante o saha wonde ko jidnor non a sumde hoore mo ko woni tigi wartade non dum non wadi no rimuruji kewdi imbe pamano holko sabi dum kono sen tumnima e calphone sal e video mo ko jiya tigi mo holita tigi non wonde konko hayso tawi wiyama tigi ko jidnor wartade o riwtata di don a kongi e wiide mo ko ne o hebdirde aji sa wadi mo confirme tigi non wonde non ko wayi non tigi o yinno wadde sabu non yiwide téléphone sal gile non ne aji sar wadi procès mako yi o mo ganda woni Ousmane Sonko ha joni wonande non no fonno non walirede ni o walira ko non o wala soutien woni non tigi non non be mballa nimo sabi non konko tigi aji sar o saha non gurnam ko musi no fewi yiwide téléphone hay galle mo aji sar wonno non e yaltinama on galle lewru odo bennude e wiide aji sar mankere mako non non wallede gile soutien partout gile non ne wondo e der Dakar ha ko dum tigo wurta hayne yihi e region ngaji di e wiide téléphone fodbe walude aji sar yo ballumo balliramo sabu Allah nelaade mum hore ye wonnende ko ngi sonko ko wiyanno wonde tigi non gede de ko komplo te non won tigi non yimbe APR wonbe hene wala etat e wiide kali so tawno tigi non ko etat wonno e kado hala so aji sar pari procès mako jodata ko do e der leydi Senegal tawon ko tigi o yaltinama leydi ndi wala non tigi o hodi hedde almadi wala non der Dakar kono so tawi non o mo ganda woni aji sar woni e jidu situation futi tigi non ala ko non
be be ganda woni eta o memi e kado hala ko dum tigi non o mo ganduda non woni califon sal holiday tigi joken people laaji men ko fa ndiaye fouta tampi tigi yaay page mako TikTok o mo holiday tigi non o mo ganduda non woni wage wana dimo sabu non so tawno ko dimo watta affronter o mo ganduda non woni farbangom e wiide non o mo ganda non woni fandi e fouta tampi be ganda non woni alliance pour la république non APR e wiide men non be gonnan do so wana koy mabbe non kabe kolite wonde yidde mabbe APR dum gondani e wiide non farbangom kanyum tigi non woni coordinateur APR son matam belado e metado tigi ho konko tigi Allah wadi dum dum non e wiide mako non wage non wana dimo ko no so wono dimo watta affronte o mo ganda non woni farba ngom sabu kala ko hebi hande APR ko farba sabi dum ko don tigi non o mo ganda da non woni parent tigi japti fandia futa tambe kanyum ne e page mako TikTok hono holire non fandia futa tampi non e kibi kiwi wadde ko ganda ko woni ata guji fewde non e wage e wiide fandia yo yantin sabu non page mako alani hay abonné ji kewdi kala to wa yebrede theme dere kon ko baye abaton yebrede ko buri dum e wiide non o mo ganda non woni parent wonde non fandiaye funta tampi e waabe ne mako tigi non addata ganju hakkunde yimbe e wiide hakkunde non o mo ganduda non woni wage e non farbangom ko pirma politique kono non gangu ala ton o mo ganda non woni non parien holiti tigi non kabe kala non ko e kale saha pawo non ko ganda ko woni haluji di fewani fewni non e mo ganda woni wage be dartintu dum ha laba ha wetere sabu non kabe ab jogi visibilité te kala non kala kabe kale abe bawi jabande tawno be kulani e wiide non yo fandiaye fouta tampi yantin sabu non kala non ko halta kambe kabe gandi ko buri hewde dum non ko dum wonno kam min tongonno mon hande e people adi kala ko ke halka e ngagimo yafu wonano fandarde fandarde wonno ko weltinde mon min tetamo rendez-vous ko boyeta sewili jomirado do e Piindi TV wonno e ko ganda ko woni camera ko jibi jian e tiagal non montage ko Ali Fall jam funangi hirnangi rewe worgo min tetamo rendez-vous ko boyeta ale bonne fin de soirée merci